eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men refto aɗa andi en jangguino masɗe ɗe so keedi yeeso alkulal ngal hono ba o mo jangunɗa o mi hollima ba o masɗe ɗe keedi yeeso gaynumi gaddanmami hen ekko ɓennumi windande wonde nde mbaɗanmami masɗe ɗe keedi arwande woni fuɗɗode ɗo hande noon eɗen jokka kadi reftongo tawde en mbaɗino gaynuɗen wadde ɗone waɗe refto mum banggue ɗum wallanma yawde famde ko jahata ko so Allah walli en noon en paami tan gotal ngal masirte ko heddi ko fof weɓata e meɗen hankadi mbatten jangguirde alluwal arwande nde tan ɓuuri sadde hen kolleɗa ha paama sa faami tan arwande nde ko heddi ko ɓuuri webde hankadi jangdema yaawa beele mbawa yiide bindi ɗi sono winde tan mbawa jangude bisimilla alluwa men ari refto alluwa refto nanɗon ko ɗum ɗo jangunoɗen ɗum ɗo tuggiɗo ha ɗo ɗum ɗo yene tan jangunoɗa garɗa ganduɗa ko ɗo wiyete ab ko ɗo wiyete ab gasi ɗo ɗiggi garɗa ndendinɗa ɗo ay ɗo ay e ɗo henne ɗo wiyete ko ib ɗo wiyete ko iib gasi a andi ɗon gasi garɗa ɗo mbaɗɗa ni ay de mbaɗɗa ni ari ha ɗo ganduɗa ko ɗo wiyete eb ko ɗo wiyete eeb gasi garɗen ɗo janguɗen ɗo janga holno mbiɗen ɗum mbaɗɗen ni ha ɗo woni ob ɗo woni oob gasi garɗen ɗo mbaɗɗen ni ay ɗo woni ub ɗo woni ub gasi ɗum ɗo koko jangano reftongo nanɗon wadde ngara momten ɗo woni ba ɗo woni baa momten ɗum ɗo hen law gotol ko woni ɗon ab e aab ɗo henne momten ɗo ko woni ɗo ib ɗone ko woni ɗo henne iib wadde ko ib e iib woni ɗo momten ɗo ay ko woni ɗo eb ɗone momten ɗo ko heddi ɗon ko eeb wadde ɗo woni eb ɗo woni eeb momten ɗo momten ɗum ɗo ko woni ɗo ob momten ɗum ɗo ay ko heddi ɗo oob momten ɗo ɗum ɗo momten ha laaɓa cer ko woni ɗo ub momten ɗum ɗo ha laaɓa ay ha laaɓa cer ko woni ɗo ub nden wadde ab aab ib iib eb eeb ob oob ub timmi
joni noon ngara gadden ekko meɗen ay mbaɗani gadda ekko nani alluwal nani joni ngaraɗo natinen ɗeɗo ɓallo dow ga seeɗa on saha sen gari mbawi wadduɗo ekko ngo tawde a andi hen kadi ko woni dow ko ab ab ib ib eb eb op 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 joni noon ngara janggen mbaɗa ab gaddoya bo mo jangunoɗa o mbiya abbo ay ab e bo denninɗa keɓɗa abbo ɗo ko u e ba o denninɗa mbiɗa ub gaddoyɗa bu mo jangunoɗa o mbiɗa ubbu ay ubbu ubbu ɗo mbiɗa ab ɗo hen mbiɗa ɗo hen ay ɗo hen ab gadduɗa ba wona abba joni noon mbaɗani abbo yeeso seeɗa o kadi abbo yeeso seeɗa ɓe mbawa settude mbawa yiide no moƴƴi ay ɗo ko abbo ɗo ko ubbu ɗo ko abba ngara jokka lesto waɗani mbiɗa ɗo ab gadda bi mbiɗa abbi ɗo mbiɗa ab mbiɗa bo wona abbo ɗo mbiɗa ab ɗo mbiɗa be wona abbe gasi ay nde ko janguɗa ko a heeɓi hen ko mbawɗa jangude kadi a yaltani ba o a yaltani ba o wadde ekkoma ene yaada hen aɗa wawa jangude aɗa wawa windude aɗa ekkoro bindol joni noon mbaɗen dani henne ɗo woni ɗo ko ab e ab nani ɗo woni ɗo henne ko ib e ib gasi ɗo woni ɗo ko eb e eb gasi ɗo woni ɗo ko ob e ob gasi ɗo woni ɗo ko ub e ub gasi joni noon ɗo henne ɗo tan ɗo woni ab haɗo gadduɗa bo o yenti hen wona abbo wona abbo wona abbo on saha wona abbo on saha wona abbo abbo nan ɗon joni noon ɗone garɗa mbaɗɗa dani henne ɗo woni ub ɗo woni bu wona ubbu ɗo woni ubbu ay ubbu ubbu nan ɗon ay ɗo henne garɗa mbiɗa ab e ba wona abba ayde wona abba ɗo ne garɗa mbiɗa ab e bi wona abbi wona abbi wona abbi ay ɗo henne garɗa ɗo mbiɗa abbo abbo ɗo kadi garɗa mbiɗa ab be
wona abbe. ayde a yiiti bindi ma ko jangonɗa ko adi ko e ko hande ko ndendinɗa keɓɗa hen ko jiɗa jangude ko keɓɗa hen ko jiɗɗa jangude ko keɓɗa hen ko jiɗɗa jangude ko on saha a heɓi hen ba a heɓi bi a heɓi be a heɓi ob ayi a heɓi ab a heɓi ib a heɓi eb a heɓi ob a heɓi ub garɗa keɓɗa ab ib eb ob ub garɗa keɓɗa abbo keɓɗa ubbu keɓɗa ubbu keɓɗa ubbu keɓɗa abba keɓɗa abbi keɓɗa abbo keɓɗa abbo keɓɗa abbo keɓɗa abbe ɗum ɗo ko windandema nde keɓɗa mbawɗa jangude a tampani a loraki wadde joni sen mbaɗi dani henne momten ɗum ɗo ha laaɓa cer mbawen dañde kayɗen janga mbawen dañde kayɗen janga nani mbawen dañde ko eɗen janga ɗum ɗo joni ittama tan en keɓa ko eɗen janga han kadi en dañi ko eɗen janga ɗum reftogo hande joni noon mbaɗen dani henne ɗo ko ab ab ib ib eb eb ob ob ub ub jangen abbo ubbu abba abbi abbo abbe ay kasi ko Pulaar wona ɗemgal jananal saka aɗa firtine ko won ɗon ko wona ɗum noon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon refto moɗon ɗigga kala nde pinɗa ñande fof aɗa yiya alluwal ma ene ɓeydo aɗa ɓeydo ñande fof jiya aɗa ɓeydo ɗum jangde ɗum nafata kala nde pinɗa jiya hen ka yiyatano paama hen ka famatano ñande fof aɗa ɓeydo ɗum wiyete jangde alluwal ma nan ɗon ha ɓuura weɓandema joni alluwal ngal tan mbañitoɗa gadi a hollama ngal a haalanama ngal gasi a hollama ɗo woni ab ib eb ob ub gasi ɗo woni ab ib eb ob ub gasi famide timmi ɗo noon ko ha mbawa ekkade bindol mbiya ab e bo ndendinmi abbo ɗo ko ub e bu ndendinmi kemmi ubbu ɗo ko ab e ba ndendinmi kemmi abba ɗo ko abo o e bi mo jangunomo ndendinmi kemmi abbi ɗo ko ab e bo mo jangunomo ndendinmi kemmi abbo ɗo ko ab mo jangunomi o e be mo jangumi o wona abbe gasi hankadi allol ma nan ɗon ƴetta noon kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗum ɗigga so ɗiggi tan kadi a dañi gandal wona yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen allol ma nan ɗon ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga an cagguɗo noddu 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa WhatsApp o caggira saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo jangude o ngara kaala indema yettodema ngara joɓa janguineɗa ko joddi mbiyeɗa ka joɓowo aɗa jangde e jobdi jihaadi
jannginowo ko neɗɗo no maani ko joom haajuji no maani wadde ngara joɓa o waawa jooɗanaadema o jannginma ka yiɗi janngude waɗ heen won koye wonɓe youtube ɓeene alarbaji mon yo ngar wonɓe facebook ɓeene alarbaji mon yo ngar kala bawɗo janngude heen ittu alarba gadda anne ngada ballal ma taw aɗa walle anne wallu ballowo mo ha wawa waldemo koso gofi on jaarama jokke e golle min beltima nannaki famnaki ko nanni ko famni ko ƴette ko jogiɗon ko seeɗa o mbaɗon heen jokko golle ɗe yo ko en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko walla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam